weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni ha tone luxeyba babaɓe looti kon takkusan juula ha tone ndulumaji demɓe ndulumaji funeɓe kon takkusan yoni ha tone sinthiou ceerno nakara linguére diagali nawde kon takkusan yoni ha toon he nayon sesum e rehay kadi kon takkusan juula toon e bantangel saare keɓori saare yero saare ngay saare birom sinthiou kadi kon takkusan juula ha toon e ɓokki sabbundu kame saare birom dembuɓe ha toon e fara kañum e dane kon takkusan yoni ha toon e taaleɓe en gari yettinde kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemgal pular gardidiri ma en jaɓɓo cintol ceerno mikay ba ko fati toon he championnal mo babaɓe sen gimmima toon ma en jaɓan coupe de super coupe espagne baɗo toon to tanger leydi maroc en jiwi toon ma en kaale gudiɗgol premier league ha toon to ligue 1 mo leydi français e super coupe mo leydi allemagne en bisimilla moɗon joni joni jañoɗen jaam ñalli e moɗon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema heɗen goni e dewobir balɗe sappo e ɗiɗi lewru meɗen juko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati no mbiɗen ni gardidi kabaruji ɗi puɗɗorten ko toon to leydi meɗen walla e toon to leydi meɗen mourtani woni cuuɗi meɗen babaɓe e kalen gelɗo he ngal ɗo championnal gudingal toon to cuuɗi meɗen babaɓe looti ma en ketto cimtol ceerno mikay ba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema goomu coftal ɓalli ko musidɗo moɗon mikaylu haruna to babaɓe looti artiɗo en ngam rokkude on jencudi kawgel fuku koyngel puɗɗingel hande ɗo e nder wuuro meɗen babaɓe looti hawruno ko kippu tunti kañum e kippu bele ndendi tunti e bele ndendi ko tunti momi bele ndendi moƴƴal loggi tati ne wondi e loggol gotol ɗum noon woni jencudi hande ɗo wuuro meɗen babaɓe looti kono tan en kalino kadi takko babaɓe looti to juuɗe jeeri toonne kadi ene waɗi kawgel fuku koyngel ɓe mbaɗi doggi ɗiɗi doggol kawgel mabɓe wiyete ko ƴellitare law doggol gadanol ngol woni toon ko wendu edi seno busoɓe hoore dobal ko kippu juuɗe jeeri wiyete noon fonde eliman doggol ɗiɗoɓol ngol doggol ba woni toon ko hayre gollere abdallah jeeri dungel rew juude dande maayo e juude jeeri ko keppu goɗɗo wiyete noon ɗum noon kikkodire ɗe ko ni lelori ñande sappo e joyyi ɓe puɗɗoto so Allah jaaɓi hawrata ko fonde jeeri e hoore dewbal ñande sappo e jeegom hawrata ko abdallah jeeri e juude jeeri ñande sappo e jeeɗiɗi seeno busoɓe e wende edi ñande sappo e jeetati hayre gollere e juude dane maayo ñande sappo e jeenayyi duugel hawrata e abdallah ñande nogas e nayyi seeno busoɓe hawrata e hoore dobal ñande nogas e joyyi juude jeeri hawrata e juude dane maayo ñande nogas e jeegom fonde jeeri hawrata e wendu edi ñande nogas e jeeɗiɗi duugel hawrata e hayre gollere ñande nogas e jeetati hoore dobal hawrata e wendu edi ñande nogas e jeenayyi juude dande maayo hawrata e abdallah jeeri ñande capan tati seeno busoɓe hawrata e fonde ñamande capan tati e goho juude jeeri hawrata e duugel ñande tati lewru faandu so Allah jaaɓi hayre gollere hawrata e abdallah ñande nayyi juude dande maayo hawrata e duugel ñande joyyi juude jeeri hawrata e hayre gollere ko ni kikkodire ɗe lelori so Allah jaaɓi jencudi majji foof so Allah jaaɓi jaabima ma en jettin ɗum radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Allah jarama on jarama seydi ba ha jarama si Allah jaaɓima radio weltare ɓiɓɓe fulɓe tigui wan jillu muɗum toon e cuuɗi meɗen babaɓe looti gam hettade toon e ɗinɗon résultat ji ha joni koye on fannu keddotoɗen sen giwi toon to Fouta ma en mbatta ɓal jehen ha toon to leydi Maroc
leydi Maroc noon heɗen gandi koye dongre Afrique tawete oɗo saaha mo gonɗen noon ko super coupe de Espagne ko kañum tigui woni ko yuɓɓinte toon ta koye jemma han o ɗum hawrata noon ko waktuji jeetati Afrique banggue hirnangue hawra noon waktuji nogas e ɗiɗi Afrique e mo Espagne en paami kay ko hakkude football club Barcelona ko kamen tigui jogori huccodirde toon e FC Sevilla taw ko toon to Tanger en paami kay ko stade o walla mbiyen dinguiral ko dinguiral Ibn Battuta toon to Tanger ko toon tigui dinguiral ko toon tigui potital ngal yuɓɓina en paami kay ko ngol ɗo woni lawol gadadol ko super coupe Espagne ina yalta leydi Espagne gam fettoyede e donge goɗɗe ha tengti noon e dongre Afrique ko ngol ɗo lawol woni lawol gadanol ko ɗum mi waɗa kadi ko ngol ɗo lawol woni lawol gadanol ko ɓe mbaɗa dawal gotal hewno wat kam ko dawal jahale duttal kono noon oɗo saaha kam ɓe cuuɓi ko toon to dongre Afrique ha tengti toon to leydi Maroc toon to wiite Tanger toon to dinguiral Ibn Battuta en paami kay ko toon to Tanger jemma hano ko toon tigui woni ɓe e kawguel nguel watta ko ɗon woni ngal ɗo final watta ena teska noon ko oɗo ñalawma walla koye ngal ɗo potital e leydi Espagne fuɗɗoto gollirde ko wiite arbitrage vidéo e nde tawno hitande hikka nde ɓe ƴefti ɗum e décision mumen gam ɓe mbawa tigui gollirde ɗum ɗon toon e La Liga mo leydi Espagne kono noon ma ɓe mbaɗɓe to muɗum ñalawma e jemma hano hakkude Barcelona e Sevilla en paami kay oɗo saaha mo gonɗen e kippuji ɗiɗi fo i tawe toon to leydi Maroc ha tengti toon to saare witende Tanger goto foof kam naaɓi kala e fettoɓe ɓe joguino ɓe keblanima kam e potital ngal no fewi na teska noon hakkude Barça e Sevilla ɓuuri teskede toon ko biteɗo Lionel Messi en paami kay Lionel Messi e fotti e FC Sevilla e potite capanɗe tati e tati e nder ɗen potite capantati e tati noon Messi heeɓi loggude Sevilla loggi capantati e goho en paami kay si en gokkiri yeeru han e nder capantati e tati ɗe tan ko potite ɗiɗi woni Messi heɓani e loggude ɓe witeɓe Sevilla ha joni noon koye on fannu keddoto ɗen hakkude Barça e Sevilla tako tako potite ɗe Lionel Messi fotiti ɗe en mbi ko capantati e tati e nder ɗen capantati e tati Messi heeɓi hen e polguji nogas e nayyi e waɗama hen e ɗekki laabi joyyi e wasi e folama hen loggi tako he potite e nayyi en paami kay ko Messi ɓe mbita ko victima favorite hakkude mumen e hakkude Barça e Sevilla haysi tawi kam meɗen gandi kam Messi kam ena qima koye équipe aji Sevilla koye équipe aji ɓurɗi ɗi Messi ɓuuri loggu golji ina tawe hen FC Sevilla ha joni noon ko en fannu keddoto ɗen si en giwi toon to leydi Espagne ma en kaale super coupe mo Bundesliga walla mbiyen mbo leydi Allemagne hakkude Eintracht Frankfurt ko kamen jogori huccodire Bayern de Munich noon en paami kay ko kamen tigui jogui couperi ndi leydi Allemagne Frankfurt noon ko kamen jogori huccodire e Bayern de Munich saga waktuji jeego e feccere Afrique banggue hirnangue ɗum hawra saga waktuji jeetati e feccere toon to mo Allemagne si en paami kay ko ɗo tan he dumunna seeɗa tada potital ngal fuɗɗima toon to leydi Allemagne ha joni noon si en koye on fannu keddoto ɗen si en giwi toon to leydi Allemagne ma en battaɓal jehen toon to leydi Angleterre nan ma en kal he guɗitgol Premier League en paami kay Premier League kamen ɓe puɗɗima golle mumen ñalawma hecciyanki o mbiyen ñalawma hecciyanki o wonno ko aljuma noon ko on ñan tigui Premier League udditi woni ñalgu gadano o noon ko aljuma wonno hakkude ɓeɗo witeɓe e Manchester United kamen tigui kuccodirno eɓe witeɓe Leicester City en paami kay ko United heeɓi fartague folde Leicester hata ko loggi ɗiɗi wondude e loggel gotel si en ko ɓen o ngal potital noon ko ngal wanno ñande aljuma e ko ñande aset hanki walla hoore bir hanki noon ko ɓe witeɓe Newcastle United kamen kuccodirno ɓe witeɓe Tottenham ko Tottenham fooli ɓe loggi ɗiɗi e gotel Bournemouth kam huccodirno e Cardiff City ko Bournemouth fooli ɓe ɗiɗi e gotel si en gokki yeeru Cardiff City ko he équipe mo deuxiéme division wonno ko hikka ɓe ƴeŋi premiére division kono noon ɓe tawa kam ɓe ɓaraki malaki caggal kam nde ɓe loggi ɗiɗi e ndiga ha joni koye on fannu keddoto ɗen ko Fulham kamen kuccodirno e ɓe witeɓe Crystal Palace ko
Chris foliɓe loggi ɗiɗi e ndiga on nder fiyel to ko kamen kuccodirno e Chelsea, ko Chelsea heeɓi fartange folde ɓe loggi tati e ndiga toon to galle mo nder fiyel. Watford kam jaɓɓino Brighton, kono noon ko Watford foliɓe loggi ɗiɗi e ndiga e ɓe witeɓe Werder Bremen e jafoɗon ɓe witeɓe jafoɗon ɓe witeɓe Southampton ko kamen kuccodirno e Everton mo Idrissa Gana Gueye ko ɓe Southampton ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi ɓe mbaddi hakkude Southampton e ɓe witeɓe Everton. Dewo han o noon potite jokkino toon to leydi Allemagne. Potite ɗe noon ko hakkude Liverpool mo Sadio Mané kamen tigui kuccodirno e West Ham, ko Liverpool heeɓi fartange folde West ko loggi nayyi wondude he ndiga toon to Anfield en paami kay hena teska he ngal dinguiral walla he ngal potital ko Sadio Mané heeɓi loggude loggi ɗiɗi e ɗin loggi ɗiɗi noon en paami doublé de Sadio Mané e loggol gotol ngol Mohamed Salah loggi en paami kay wonani fartange ɓiɓɓe leydi Afrique naaɓe caggal kam nde ɓe puɗɗi fofde toon kenal lakkitare caggal nde ɓe gayni vacance mumen e on saaha noon ko yawti ko ɓe witeɓe Southampton jafoɗon Southampton kamen kuccodirno e Burnley ko ndiga e ndiga en mbino ko Southampton joni noon ko nona Southampton ko Wolverhampton ko kamen kuccodirno e Everton ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Wolverhampton ko kamen e Everton jafoɗon noon Southampton ko kamen e Burnley kamen kuccodirno ɓe mbaddi ɗekki e ndiga. Arsenal kam huccodirno e ɓe witeɓe Manchester City, kono noon ko City heeɓi fartange folde Arsenal ta ko loggi ɗiɗi e ndiga en paami kay ko ɗum uddi dawe ɗe ñalawma han o en paami kay ɓe o saaha mo gonɗen Bundesligue kamen ɓe gudditi ko ɓe wite championnal mumen ha joni. Si en giwi toon to Bundesligue mbaɗen taɓanje hen toon to Ligue 1 en paami kay ko leydi France noon ma en kal he ɓe kamenne ɓe puɗɗima championnal mumen woni session mumen o noon ñande juma ɓe gudditi ko hakkude Olympique de Marseille kamen kuccodirno e Toulouse. Marseille ne noon udditiri doole caggal kam nde ɓe keeɓi loggude loggi nayyi e ndiga, kono noon ko Toulouse heeɓi folede ɗin nayyi foof ñalawma hanki o woni hoore bire ko ɓe witeɓe Nantes kamen jaɓɓino Monaco mo Radamel Falcao, kono noon ko Monaco foli ɓe loggi tati e gotel. Ɓe witeɓe Angers jaɓɓino ɓe witeɓe Nims en paami Nims ne ko hikka ɓe ƴeeŋi ko Nims foli ɓe loggi nayyi e wondude loggi tati toon to dinguiral mo Angers. Ko on saaha ɓe witeɓe Lille kamen ne kuccodiri no e Rennes ko Lille foli Rennes loggi tati e gotel. Montpellier kam huccodirno e Dijon ko Dijon foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel. Nice ko kam huccodirno e Reims ko Reims foli ɓe loggel gotel e ndiga. Saint-Étienne kam huccodirno e Guingamp ko Saint foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel. Dewo han o noon ko Olympique de Lyon kamen kuccodirno e ɓe witeɓe Olympique de Lyon huccodirno e Amiens ko Lyon heeɓi fartange folde Amiens ta ko loggi ɗiɗi e ndiga en paami kay ko Lyon heeɓi fartange polgu o hakkude Bordeaux e Strasbourg kamenne hakkude Bordeaux e Strasbourg ko Strasbourg foli Bordeaux ta ko loggi ɗiɗi e ndiga uddata potital ngal noon ko ɓe witeɓe Paris Saint-Germain ta ko sanga waktuji jeeɗiɗi heure Afrique banggue hirnangue ɗum hawra noon waktuji jeenayyi heure mo Paris. Ha joni noon sen giwi toon to leydi France ma en dutto toon to leydi Espagne kalen potital bannogal jemma hanki o ta ko transfert walla ko ɓe mbita transfert walla kawgel ngel Santiago Bernabéu ko Real Madrid mo Gareth Bale ko kamen tigui jaɓɓino oɗo équipe biteɗo Milan AC ko Real foli Milan AC ta ko loggi tati e loggel gotel ena teska noon e oɗo biteɗo Gareth Bale heeɓi fartange toon caggal kay nde heeɓi fartange loggude guili kay Cristiano yalti Real Madrid oɗo saaha kam ko Gareth Bale woni gimminɗo toon juuɗe Atlético Madrid ko kamen tigui jilloyino ɓeɗo witeɓe Inter de Milan ko Inter de Milan heeɓi fartange folde Atlético de Madrid ta ko loggel gotel e ndiga. Bandiraɓe hettiyankoɓe yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko ɗum woni ko tonganano ɗon kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal Pulaar kettuki malaki jam toon e babaɓe ko ceerno Mikay Ba ɗo e yesso haalirde nde ko musidɗo moon giɗo moon Amadou Ba yo jaam gueno hiranen.